odo saha doyi Sénégal kala nde haala dannugol haala yimɓe cikkat wonde ko hunde hulɓinde ko ɗum saabi dental addunaru ndu OIM udditi dame mum waɗi pottital e ñalawma mawningol danniyankagal. Aissata Kane ardi OIM doyi Sénégal. Ko migration no wawi hokkude sukaɓe men, no wawi worɓe e rewɓe juuɗe no balliri famille ji mabɓe, no ɓe balliri leydi mabɓe. Mais min kolli aussi ko migration o no foti wonde priorité e leydi ndi. Min jiiɗi hollude ko migration o wona tan ko wiyete yimɓe ne jaaha no maayoya. Yimɓe no jiiɗi dannude e laawol kono sattande visa nawataɓe e jettude laaɗe ɗe. Ɗum noon namni ko yewtere hakkunde leyde e yiyande Aissata Kane. Leyɗele ɗe so keeɓi no jooɗori no kaaldi ene jaltiri hunde ko wallidde circulation e laawol moƴƴol ene haɗa sukaɓe men maayoyde e leydi. Kono ɗum ɗon heddoto tan ko affaire leyɗele to hokkoɓe visa e leyɗele to ɓe gummi. ɗum noon ko minen min goni ɗo en tant qu'organisation internationale ko hollude min mbawi wallide oɗon discussion hakkude leyɗele ɗo emin kolli leyɗele ɗe ko hamin ɗo haɓe mbawi hutorade min. So diwi yewtere nde OIM holliri golle ñeeñal danniyankoɓe Sénégal e ñalawma o. Fadima Sy, Dakar, RFI.